hade lampa courant yiteji mbiyete yite on hen mawɓe men kutortono ko fitirla woni fitirla ko tekkere waɗate waɗe cieltol ngol harle ngol suuwe nebam kajam walla kettugol e on saha so ɗum waɗama huɓɓe yaynore ngol ɗon pitirlol ngol sumtire jeese sukaɓe walla koye sukaɓe rewɓe so morima ha gassi kono noon kadi en jogui pitirlol ngol ɗon pitirlol ngol suuwe e nder yolde nebam leɗel ne adda waɗe yoole hen so ɗum waɗi keeɓa pitirlol ngol ganduɗa huɓɓa jamma o foof ha wiyata saɗa yaaha aɗa yayno efta doccatal kañum doccatal ngal harle tekkere waɗe nebam so tawi ɗum waɗama e jeegue ɗum yayno waɗa lewlewndu neɗɗo to yaynoro ɗum lawol muɗum ne yaaha yaynore cuuɗi yaynore laabi